Mughira tun o wi ko woni dirra ko sawru ndu njanɗa foti. Kanat biyadihi, himo joginoo ndun ka junngo makko, ndun hare no ka junngo makko ɗon, yughayyiru bihal munkara, himo wawi ittira ndun ɗon ko boneeji ɗin. So hewti ko o tappay tun, on waɗata, fop, on waɗa ndan, ta fillo ma. Falamma ra'ahu ala hadhihi al hal, saanga o arɗo non yi'i Sayyidina Omar e o alhaali ɗo, waga al khushu'u fi qalbihi, yankinaare e kulol yani ka ɓernde makko. Wa qala, o wi, "Rajulun yakunu jami'ul muluki la yaqarru lahum qararun min haybatihi." Gorko mo tawata dendanaangal lamɓe ɓen ka aduna ɗo, la yaqarru lahum qarar, ñiiɓantaa ɓe, ɓernde maɓɓe deeƴata, ɓe ɓuttina, ɓe fowtaaki, ɓernde maɓɓe nden waalaaki. Sabu hulgol o, hiɓe ɗenƴi o tun, hiɓe maapi tun, hiɓe aani fii o. Wa takunu hadhihi halatuhu, tawa o alhaali makko ko ni, o yahay o waalo ni e ɓaawo hoggo ni, e buruure, o waalo e hoore tulde njaare. Mo tawata lamɓe ɓen fof no maapoti fii, maapi fii makko, no huli mo. Sabu mirin makko on, hayba, mirin makko on, kulol makko ngol, sa qila la yaqarru lahu qarar. Huunde ko ñiiɓani mo alaa, yani o wonaa stable. Lamɓe fof wonaa stable sabu maapagol fii o, hulgol fii o, mirin makko on. Tawa ko ni o wayi. O wi, "Walakinnaka ya Umar, adalta fa nimta." O wi, kono ka ɓernde makko, o inni, "Umar, a nunɗi e ñaawoore ma nden ɗaano. Wa malikuna yajuru." O wi, "Lanɗo amen o menen no tooñude. Fala jarama, e haray ella alaa, tana alaa, ŋalɗina, annahu la yazalu sahiran khaifan." O sertata he, o waaloto hara ɗaanaaki, haray mo huli kadi. Sahir, sahir, sahir ko mbileejo. Sahir ko mo wonoowo jemma fof hara ɗaanaaki. O wi ko ɗon ɗo, maana so tawi on tino nunɗi, a joganaaki goɗɗo haqqe, goɗɗo joganaaki ma heen, ya ƴetti haqqe makko jonni goɗɗo. Iɗa tooñi mo ni tun, dir aw, ko hayta nunɗa. Hara hombo monani ma? Oto monanaaki. Lamɓe, hay lamɓe gaani ɗo, lamɓe nunɗuɓe ɓe. Ata e escorte wi ɗuɗungi alaa. Mbeɗa wonduno e goɗɗo mo Suisse. Lasli makko on ko Tunisien jo. Arabujo Tunisien jo, kono mawɓe makko ɓen yeey. Wono e Suisse, o jibinaa toon. Ko menen hordi e sakano gooto. Kanko emo 12e, min miɗo 13e étage. Min tummodira, min jogi noon tummodire, min yewta. Min, en iwruɓe Europe, e iwruɓe Afrique ga, iwruɓe Asie, e iwruɓe Amérique. Minen janngooɓe Dirasatul Ulya dow, meɗen jogii toolanɗe. Min jooɗo, min yewta. O sifanii men, o inni, on Suisse no sennda, no woodi parti goo ko français ɓe wowlata. Parti goo ko Dutch wowlata. Bon, wowlooɓe Dutch ɓen, fayda ɓen no ɓuri jogaade doole. Ɓe laamu ngun, ko ɓen ɗon fayda laamoto. On anndi kamɓe jama on wootanay njeɗɗo. E nder ɓen ɗon njeɗɗo, ko kamɓe jooto ɓe suɓa ɗon président on hakkunde maɓɓe. Hari ko on système ɓe jogii. Jooni non aroyi laawol goo ka parti ka France, ka wowlooɓe français ɓe woniri toon, suɓaa ɗon lanɗo on, tawi ko ɗon, tawi ko wowloowo français on. Tawi ɓe fof ɓe welti. Ay, jooni ko wowloowo français on, ko lanɗo maɓɓe on, ko ka maɓɓe ɗon, ngon senngo ɗon jeyra. O yi'i ɓe jannga noon e lycée. Lanɗo on fodi ɓe wonde o aray, ɓe waɗa débat, ɓe yewtida. Ɓaawo o woni élu, o fodi ɓe ɗon hewtoyi. O ari, kanko tun e otowal makko. O lanndi ko on to o lycée kaari woniri. Ɓe inni gardien ɓe, ɓe anndaa ko kanko, ɓe anndaa ko lanɗo on koy. Ɓe inni koy a tournay ɗo, yaara ni, yaara ɓaawo to, ɓaawo ɗi étage ji ɗo, ko ton ɗum woniri. O ari o ɗaɓɓi kaw gaara, kala on heɓiri kaw gaara. O gaari, on tuma o ari o lanndi haa lekkol ɓen anndi ko kanko, on tuma ɓe jaɓɓi mo, ari o jooɗi. O yi ɓe yewta, Ɓay ɓe gayni débat maɓɓe, bi o laami ɗo menen ko tamaati men aawata. O bonni fi marché tamaati ɗo. O addi ɗo luwa goɗɗo goo, on ɗon ko problème. On ɗon créani men problème, menen jooni tamaatiji amen ɗe alaa marsude. Ɓe si ɓe addude goɗɗe goo itta e leyɗe goo, ɓe adda, menen ko amen kon ɗo alaa marsude. Ɗum ko ka télé ɓe woni ndaarude. On to maati, o landi ko honto lanɗo on woni. Ɓe wowli honto lanɗo on woni. Ɓe ƴetti mo ɗon. Ɓe ari haa ɓe naati ka université. Ɓe ari haa ɓe tawni. Ɓe naati ka salle ka ɓe woni ɗon. Imo jogii laɓi kindoy. Police ɓe no jogii junngo makko ngon. O ari haa yeeso, o inni, "Ko hofi on, ko honno faalɗaa mi warirde?" O inni, "Ko o luwa mo waɗɗaa ɗo." O inni, "He, Suisse ɗo, na min watta luwa. Min si mi ari ko gollitirgol luwa on. Yandi no iwrata, hara a tampaali few. Walliniki laɓi taw, walli laɓi ki." O inni, "Yaw heɓa signature ji guluuji 100. 100 000 signature. Wonde o luwa waɗaaɗo ɗo on faalaaka mo." Oto haray on, o wiiri automatiquement. Hay gooto wata tabintinde mo hannde kadi. Kono tanki a heɓaali signature ɓe guluuji 100, maana guluuji 100, tawtuma wonde ɗon on faalaaka ɗum ɗo, o luwa mi wata mo ittude, o ɗa wata mo ittude. Jooni yaw ɗaɓɓa. O inni, "Awa, mi yehi, miɗo ɗaɓɓude salla jam. Min kadi ɗo e lewru, haray mi heɓi ɗum, guluuji 100 ɓe faalaaka." Ɓe yaltiri ɗum. Maana mum, oɗo ko ɓay nunɗal no woodi. Tooñe no fanɗi. Mo ɓe no hettude haqqe hummunku. Wonanɗa mo fii honɗum? Ɓay no annda, foppu laamataako. Ko woɓɓe goo laamoto. Si tawi laami ɓen no waɗde ko haani kon waɗande laama ɓen, waɗande laama ɓen haqqeeji maɓɓe ɗin fof. Laama ɓen no jonnutuɓe teddungal ko ɓe hanndi kon. Ko honɗum hannde kadi? Problème honto woni? Ɓen alaa. Kono ko ɗum, sa e gardi ɗuuɗi o, anndu ko nunɗa woni alaa. Muslimi fi hadhihi al-haya. Ko wiyetee fotondirgol kon, ɗum no yuɓɓi, no naati e denndanangal alhaali, e alhaali julɗo on fof e nder ɗan ngurndan ɗo. Wal i'tidalu huwa at-tariqu al-wasatu bayna al-ifrati wat-tafriti. Ko wiyetee i'tidalu fotondirgol, ko wonugol hakkunde, wo ko jokkugol laawol hakkundewol ngol, wongol hakkunde, e hakkunde piiji ɗiɗi. Ifrat ko ɓurtingol, tafrit ko jaasingol, fanɗingol. Hakkunde feƴƴintinnugol ngol e argol kadi hara hewtaali. O anndi, e piiji ɗin aray woɓɓe feƴƴitoya fes, woɓɓe kadi hara, ani woɓɓe no haɓɓiti, wano sunnaaji ɗin ma dewe ɗen, ko cinquième tun kadi ñoƴƴa haa mema ka tapi. Sa manki ɗin ɗon haray ono on yaadaade few. Ɗum wiyetee guluw, wi ifrat. Woɓɓe kadi no haɓɓiti ko premier tun yaarete. Hay si tawi goudron on no feewi gayɗe alaa, ko bee ko premier tun. Ɗon kadi ko tafrit. Ɗon kadi no jaasi. Aren hakkunde ɗon. Nokkeeli goo ko bee waɗa quatrième. Nokkeeli goo bee waɗa deuxième. Ɗum wiyetee wasat, hakkunde feƴƴintinnugol e jaasingol. Woɓɓe sunna on, no ƴetti sunnaaji ɗin, no wii ko ɗi farilla, si a mankini ɗi hara ɓe jonnima carte rouge, a yalti ka l'islam. Ɗum ko ifrat. Woɓɓe kadi tafrit on, ko kala kon, a, mo terte ɗum ko sunna modi, a, terte ɗum kadi modi, a, terte ɗum kadi, a, modi waare en, a, raɓɓiningol conci en, a, modi. Ɗon kadi ko tafrit. Idan wono hakkunde ɗon, annda sunna on, embere sunna on waɗaama. Kono ta feƴƴinɗin sunna on, naɓa mo ka farilla, wota hay kadi sunna on. Idan ko ɗum wiyetee itidal haq, woni suluku tariqi al wasati bayna al ifrat wa tafrit. Tayib, o wi, wa huma al khuluqani dhamimani. O wi ɗiɗo ɗiɗi, feƴƴintingol ngol e jaasingol ngol, ko jikkuuji ɗiɗi ŋiñaaɗi, kanji ɗiɗi non. Fal i'tidalu fil ibadati, e hakindagol ngol ka dewe, honɗum woni ɗum? An takhluwa min al ghuluwi wat tanattu'i, Ko nde dewal ngal yaltata laaɓa, hara alaa e maggal few, ko wiyetee guluwu kon feƴƴintinnugol, wattanattu, fahin ko lugginagol haa feƴƴiti. Ngon senngo ɗon, wal ihmali wat tafriti, e dunnogol, tertugol, tertagol, ihmal ko anngal hakkitagol e mum, welsindo. Dewe ɗen, ko honɗum woni itidal ka dewe? Yo taw dewal ngal feƴƴintinnugol luggina haa tawa alaa e muɗum. Ko noon kadi welsindaare terto kadi fayda hara hakkitande mum e alaa. Ɗum kadi hara alaa toon. Wo wi, wa fin nafaqati, ka dépense ji, ɗon kadi ko wiyetee fotondirgol ngol wongol hakkunde, ko alhasanati bayna as-sayyi'atayni. Ko moƴƴere wonde hakkunde boneeji ɗiɗi. Fala israfa wala taqtira. Bonnugol feƴƴintinna, lanca, bonna alaa. Yoorugol kadi junngo jogito tawa kadi hay morti wiyata, "Hum, hum," sakko na nanda wiigol, "Ihi." Ɗum kadi alaa toon. Maana ko woni hasana bayna sayyi'atayni. Lancugol jawdi ndin funsa. Ɗum ɗon ko sayyi'a, ko boni. Jogitagol kadi tawa ko yo mooɓutu wiyama, "Ɗum ɗo haray fewndo, fewndaaki, fewndo, min ɗo, ɗum ɗo gayni, min ɗo sa yeyi, 1000 francs. A sikku 1000 francs na jawdi." Ɗon kadi ko sayyi'a. Ko woni hasana on, ko woni hakkunde ɗon kon. Taw on tigi tawe ka lancooɓe bonna few. Tawe kadi noon e ɓe tawata ko jawdi ndin ko leeɓol kinal. O wi, "Walakinnal qawama baynal israfi wat taqtiri." Wo ko woni ko feewi kon ka ñiiɓetee ɗon, ko wongol hakkunde lancugol ngol e wuddugol ngol. Qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Walladhina idha anfaqu," ɓe ɓe tawata si ɓe okkitiri, si ɓe dépensi, si ɓe nafqi, "lam yusrifu," ɓe feƴƴintinnata, ɓe ɓurtina. "Wa lam yaqturu," ɓe fanɗinta kadi, ɓe wudda ha. "Wa kana bayna dhalika qawan," ɓe wona hakkunde ɗon, ɓe ñiiɓa hakkunde ɗon, ko woni hakkunde ɗon kon. "Wa fil libasi," ka ɓornateeri, "haddun baynal fakhri wal mubahati," ko keerol hakkunde fakhr, ko mawnintinnaare, wal mubaha, e mantagol, holla menen ɓuri amen alaa, menen ko menen ni. Wa libasi al khashini wal muraqaat, e ɓornagol conci ñaaɗuɗi, e walkaaɗi tokka. Conci no mari. Taw on taw kaftanu ñobbi kun tun kañum, kun ɗon tun. Hein? Ko walka kun tun, ko pihoy, ko. Yani, tawa yiiɗo o, ay, ko ɓe watti. Ta ndaaro ko ɓe watti ɗum. He, ɓe. Ha, ko ɓe o annda ko kaari ni. Yo, ko ɓe ni. Ay, ndaari ni ko ɓe watti. E ko ni, ɓe haajaaka. Ko ni ɓe wayi. Jawdi ɓe holla tun. E hakkunde, yani, al fakhru wal mubaha. E kono yiɗa ɗum waɗi basenji no ɓorni tun. Yi, ayi ɗi ɓe ɓorni. Allahu akbar. Wonata won kañum ka tummbondiraawo, sifa ko ɓorni ko hay gooto alaa ɓorni ɗum sifa ɗum. Wen mubaha. Yo on tigi won hakkunde ɗon. Yo won hakkunde ɗon, ko ɗo wiyetee al itidal, telen ka libas. O woni en itidal ɗo ka ibadat. O woni en itidal ka nafagat. O woni itidal kadi ka libas. Hein? O wi, "Wa huwa fil mashi," neɗɗo on kadi ka yahugol, itidal kadi no ɗon. Ko haddun baynal ikhtiyali wa takabburi wa baynal maskanati wa tadhalluli. Si mo yahude, ko yo yahu hakkunde, hara o hewtaali ñaƴƴitagol, ikhtiyal, khuyala, townugol balaaje, takabburu mawntinaade. Yaade. Ye, ayi ɓe no yaha. Hein? O baynal maskanati hakkunde miskinaagal kadi no yaha no ñuɓa. Kodi on nawna, on ceenora ɗo, kodi, mi nawna, awa. No hoygi no, yani, o yo, kinno, Haray ɗo yurmina en, he, ɓe ndaara, ɓe sella, ɓe no fota e walliteede. Ala, ustaz en, a hino ɗo ko ɗum anno. Awa albarka. Na e on ti yaaru wa ñuɓa, wa nawnuɗo, wona e on ti kadi yaaru wano bandiji ɗi yaaratano. Yo yaw hakkunde ɗon. Yaadu aadi. Ko ɗo woni itidal kadi telen ka yaadu. Wa huwa fi kulli majalin wasatun la tafrita wa la shatata. Neɗɗo on julɗo on e cenɗe ɗen fof majal e domaine ji ɗin fof himo hakkunde. Wona feƴƴintinnugol, wona kadi mankingol. Wal itidalu akhul istiqamati. Fotondirgol ngol ko siɗɗo foccagol feewa. Wa hiya min ashrafil fadail, ɗum ɗo no jeeya e ko ɓuri teddude e ɓure. Wa asmal khalaiqi, no jeeya e ko ɓuri towde e jikkuuji. Idi tawde hiya allati tuqifu sahibaha, tawde ngol fotondirgol ɗo. Kono o hiya. Est-ce que na huwa ɗo wano wonde ɗo? C'est ko itidal wona e wonde. Lakin on haɓiri damir on hiya. Id hiya, tawde ɗum ɗo, ma ɗi jikkuuji ɗo, allati ɗin tuqifu hiɗi darna, sahibaha, wondiɗɗo majji on, duna hududillahi, hara hewtoyali keeri Allah ɗin. Fala yata'addaha, o yawta keeri Allah ɗin. Wa tanhadu bihi, ɗin kadi no immina mo, encourage mo, ila al fara'id, fi waɗugol farillaji ɗin. Fala yuqassiru fi adaiha, o raɓɓiɗinnatako e tottugol ɗingol. Yani, mana ko wiyete itidal kon, no wayi wa lekki tension. Waɗay hara tension on ƴawaali haa feƴƴiti. Ɗon mana feƴƴaali ka duwa wonde ɗon. 12, 13, 14. Kono waɗata kadi, jaɓata kadi cippito kadi haa wonoya 6, 7. Mana ko ɗon ɗo wiyete itidal, ko yo waɗo on tigi tawa na yo feƴƴito e keeri Allah ɗin. Wona yo jaasu kadi ga hara e farillaaji ɗin o watta. Ko men mina, "Ah, moodi baasi alaa e ɗum ɗo. Ah, moodi onon kadi taw tampi en. Diina Allah kan no yaaji, Allah no yurma. E ko diina kan koni satta." Satta a watta. Hein? A heɓata. Diina kan satta. Hi. Ya, koni ma hen juula en ka juulde jama. Ah, mi juulay ɗo. Koni ma, ah, moodi taw sattanayi men. Diina satta. Ɗo kadi, si tawi itidal on ara, ala, aray maayi, ani resoji ɗin ara ɗi maayi. Wona yo fampito kadi ha feƴƴitoya de, inna kala mo juulay ka juulirde haray woni kefero. Na ɗon haray ɗon kadi woni ifrat. Ko tan ko yonti won hakkunde ɗon. O wi, "Aw yufarritu ma o feƴƴintinna fi juz'in e peccu min ajza'iha e pecce farilla ɗen." Wa hiya allati, ko ɗi jikkuji ɗo woni jikkuji, fotondirgol, tuallimuhu, no andina mo, al iffata, nefinagol piiji bonɗi ɗin. Iffa ko rentagol, nefino piiji ñidduɗi ɗin. Fa yaktafi bima uhilla lahu, o yondinora ko o daginana kon. Amma hurrima alayhi, gaay ko harminanama kon. Si tawi woni itidal, o yondinora, o hattay beru ka Allah daginani mo ɗon, ɗum ɗon yona mo hara o feƴƴaali o yehi ko Allah harminani mo ɗon. Kono wona kadi hay ko Allah daginani mo kon yo accu ɗum ɗon kadi, o inna, "Ah, moodi aɗa yo terto yandi gere, on jombugol ɗum, ɗum mannaaki, ɗum ko sonja to, mi tertike yandi." Ɗon ara o waɗi tafrit. So waɗi ifrat, ko yawtugol sonnaajo yahna kadi woɓɓe goo. O wi, "Wa yakfi sahibaha," yoni wonduɗo e ngal o jikku ɗo, sharafan teddungal, wa fakhran e mantagol, qawlullahi ta'ala, konngol Allah towɗon ka o wi, "Wa an law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa." Si tawi ɓe foccinoke e laawol ngol, ɓe woni hakkunde, wa an law istaqamu, hara ɓeeɗo ɓe foccino, ɓe woni hakkunde, ɓe fotondiri, ɓe feƴƴintinnaali, ɓe mankinaali, la asqaynahum ma'an ghadaqan, min yarnano ɓe ndiyan ɗuuɗuɗan, wonduɗan e cellal, wonduɗan e barki, fuɗinayɗan. Wa qawlu, e konngol Allah ka o wiino, "Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun." O wi, "Inna alladhina qalu rabbuna Allahu," ɓe wi'uɓe wonde ko jeyi men ko Allah, ɓe qirriti wonde ko Allah jeyi ɓe, ko Allah tagi ɓe, ko Allah ɓe rewata, thumma istaqamu, refti ɓe focci kadi, ɓe feewi, ɓe woni hakkunde, ɓe ɓurtinaali, ɓe mankinaali. Allah e ɓeɗo, "Fala khawfun alayhim," kulol ala e hoore maɓɓe, ɓe huloyta ñande darngal, "wala hum yahzanuna," ɓe sunoytako kadi yigol aljanna ronka natude. "Ulaika," ɓeɗo, "ashabul jannati," ko ɓe woni yimɓe aljanna. Allah waɗu en e maɓɓe. "Khalidina fiha," ɓe luttoyay toon, wona nata yalta. Wona wongol sifa ko yimɓe yahata e hôtel, e réserve ɗon fi yontere, tawa yaltino kadi. Ko ɓe luttoɓe toon, ko ɗum ɗo ɓuri welnude aljanna. O andi moƴƴere, nema, ko o ɗuuɗi wo, ko o nafi jom makko wo, si tawi ñande go tawa o ala. Ñande on tigi miijitinde ñande o, ñande tawa ɗum ɗo ala o, haray nema o metti. Si wona nde mayde noon, harayno ka aduna ɗo, woɓɓe ɗum no welani ɗum. Wallahi. Kono, ko weli wo, ko on tigi muyni ko weli wo, ñande o andi te enen ñande go haray mo ka nder leydi, haray o ñolino. Ko lewnino ko fof haɗay. Aljanna no ɓay o wi, "Khalidina fiha," ɓe luttoyay toon, haa pooma. Allah wi, "Jazaan bima kanu ya'maluna," ko joddi ko ɓe wonno e gollude ko. Ko ɓay ɓe qirritike Allah, ko Allah tagi ɓe, ɓe rewi Allah, ɓe waɗi, woni kadi ka hakkunde. Ɓe feƴƴintinnaali, ɓe jaasinaali. Yo Allah waɗu en wonen ka hakkunde ɗon. E alhaaliji men ɗin fof, ka konnguɗi meɗen, ka kuuɗe meɗen, ka dewe meɗen, ka dépense ji meɗen, ka ñaawoore meɗen. E alhaaliji ɗin fof, hara en feƴƴintinnaali, hara kadi en mankinaali. Ko ɗum waɗi, Laaɗo sallallahu alayhi wa sallama, o maakan no oya, o wi, "Allah no mari haqqe e hoore ma. Wonki maakin no mari haqqe kadi e hoore ma. Ɓeygure maɗa no mari haqqe e hoore maɗa." Joni to mo ɓe haqqe muɗum. Sa jokki dewal tun, a acciti fi aduna few. A waɗi ifrat. Sa acciti fi aduna, a acciti fi diina, a jokki aduna tun, a waɗi tafrit. Yangano aduna on, fino heɓa no wurira e hoore teddungal. Gollana noon laakhara on, ɓay ko toon fokkutuɗa. Ɗum wiyete itidal, hakkunde ɗa e ɗa. Torki Allah, yo Allah waɗu en e ɗum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Oɗon weltanto ɓe gaɗa to moƴƴa, ɓe weltani ɓe on fota. Eyo, ɓe gaɗa to, on weltanama, on jarnama. Ɓuri ko weltanɗon men kon, torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓ en fof ko ɓuri moƴƴude, yo Allah hawtu en ka aljanna ɓurɗo towde. Amin. Lanndano ko seeɗa. Ara noon o wi yo ko wi wattagol kufri, ippagol kufri. O serkital noon ko numi kufri. Lanndi ɗo hippagol kufune, yarli haray ɗum kaka diina jeeya. Hippagol kufune ko cuɗaari. Wona wasi, haray si tawi aada yimɓe ɓen ɗon wonɓe ɗon ɓen no yaari wonde hippagol kufune ɗum na hay hunde. Na hay fus, na hay ka diinaare. Wawi ramto hippaaki. Ko wiyete mo julde no jogii baraji ɓuri mo hippaaki kufune, na kufune. Haran hino haani hippaade kufune. Ko waɗi ko wiyete ko muru'a, al hifdu al muru'ati matlubu. E hiwgol moko bayagal ngal, moko bayagal mum ngal, hiwgol ɗum ko hunde ɗaɓɓaande. Kono ɗum ko aada. No waɗi e mujtamaaji goo, ɓe goo jamaaji goo, kamɓe hakkitande maɓɓe alaa kufune. So wonti ɗon hippaaki, hay si ko karamo kojo, maa ko tedduɗo, na fus. No ari e nokkeeli goo, si on tigi waɗa kufune, haray ɓe kontamo kamo ko baaɓe few. So tawi ko noon wayi, a ari ko a karamo kojo, haray hippo kufune on de. Naam. E anndal e manngal, o wi ñaawoore Masiihu Dajjaal. O watti ɗo o mo Allah Ta'ala jarribori o wurnutugol mayde. Ko ɗiɗo o wi Masiihu Dajjaal. Kono ganndal ngal noon tan kela ko ko waɗi ɗum wonugol mayɓe, awa yigitooɓe e wonde leydi, ɓe anndidaaka ka ɓuri. Gol mayɓe. Taban ko anndira jarriba wurtugol mayɓe. Annabi Isa sallallahu alayhi wa sallam, Allah no okkunomo mbawdi, doole e koddori e Allah. Maa ko wurtugol suura, ka mbaadi neɗɗo on, ka gite neɗɗo on, o yi'a o sikka ɓe immike. No ari. Ko ɗum waɗi, o ara wene ko kanko woni Allah. O inna Allah, na e anndi Allah immintinay wurɓe. O inna hi. O nodda wonɓe gabru ɓe immo. Laɗo maaki, kono ko anndi ton oɗo wona kanko woni Allah mon on, hay so waɗi ɗin ɗon piiji ɗi tawata ko taññina ko Allah tun watta ɗi. O wi, "Inna rabbakum laysa bi awara. Wa masihu dajjali awara." Masihu dajjali ko ɗokko. O wi Allah kañum na ɗokko. Si goɗɗo ari inni ko Allah, ta a ndaari tawi ko ɗokko, inno a fenay. Laaɗo ma kanno men wonde Allah na ɗokko, an ko a ɗokko, a fenay fus. Allah no waawi jonnugol e tagore makko nden, woɓɓe goo jonnira ɓe teddungal piiji kaawakeeji. Annabi Ibrahima bugaama e nder yiite, o sumaali. Ko anndaa kon, si ɓanndu neɗɗo si ukkike e yiite, huɓɓaange haa tawi nge ɗuuɗi, ko sumay ka. Allah teddini mo wonde kanko o sumaali. Allah teddini Annabi Muusa e konu mum ngun, yo ɓe rew e ndiyan maayo, baharu, hara ɓe yoolaaki. Allah fecci ndiyan ɗan, no anndaa ndiyan ɗan ko hiɓɓondiri, ko ukkide to wo yooloto. Ɗan mutinay. Ɗum noon ko e teddungal gonngal. Allah ne okki Annabi Muusa ɓure, yani, ɗum ɗo si Allah waɗanoyi masi wonde o waɗanay on tigi ɗin kaawakeeji, hara ko fii nanngugol mo moƴƴi. Wano mbileɓe ɓen, himo jarribora ɓe waɗugol piiji ŋalawji e jinnaaji ɗin, ɗi waawi wongol ɗo jooni, immo ɗo nde wootere ɗo yaha, wano Amérique to ƴetta ton gokkun adda ɗo, ɗo e ɗo hara e gaynaari, hara e juula, e gaynaari juulgol geeƴe. Mo okkiri ɗum. Ɗi waawi ƴettugo goɗɗo rewna mo ɗo e ndiyan. Hara mo yaha ka ndiyan ɗon, tippa ka ndiyan ɗon, koyɗen hara alaa e ɓuuɓude. O lumboya few. No woodi piiji goo, kaawakeeji goo, ko fii no Allah nanngira on tigi. No woodi kaawakeeji goo, tawa ko teddungal Allah waɗi ɗon jeyaaɗo. Si Allah waɗi ɗum Masiihu Dajjal, haray ko fii no nanngira mo. Oɗo goo waɗi e wallal. Goto o windi nokku gootu kono no wayi ko ngambe ɗiɗi naa ɗum, o wi fii o piigol jooni. Gandude fii piigol ngol jooni. Ma wona kala ko ɓay darso on, jangama fii piigol. O watti noon ley ɗon. Piigol. O waɗi to o piigol noon jooni. O watti ley ɗon wondema yeeyugol goɗɗo ko harmi. Tawi ko huunde dagiinde, hara ko on tigi gollitiroyta kon ko ko dagi. O waɗi misal wano yeeyugol moorooɓe mees ɓen, yeeyugol ɓe no meselle e gaaraaji goo. Awa si o yeeyaaɓe, yeeyaaɓe soodoya nokku goo. O piigol ɗo ko wolɗo, min anndaa no wata jaabaade ko tawa on tigi si winnda, winnda o laɓɓina moƴƴi. Amma yeeyugol goɗɗo huunde dagiinde yeeyugol. Kono himo tanƴini, so o hendike nden huunde dagiinde ɗon, o waɗirande ko harmi. Si tawi a tanƴini a fellita, o sella ka yeeyaama. O waɗi misal on, wano ɓe moorooɓe mees. Ɓe hatonjini on de e gaara, ɓe hatonjini e meselle. Ɗin gaaraaji e ɗen meselle no gollitire e piiji goɗɗi goo harana moorgol mees. Si goɗɗo ari mooro mees, ya yeeyi mo meselal e gaara. Ya anndi noon ɗum ɗon, so o hendike ɗin gaaraaji ɗin, ko mees o mooriroyta ɗi. Ya anndi no sella ka yeeyaama. Kala huunde nde tawata hiinde no dagi, hiinde gollire ka dagi, kono hiinde gollire kadi ka harmi. Si goɗɗo ari, tawa yeeyugol nde no dagi. Si goɗɗo ari, ya felliti yaqiinan o, so hendike nde ɗo, koko harmi o gollitirta nde, dagaaki ka yeeyaama. Si tawi ya felliti ko ka dagi, no dagi ka yeeyaama. Si sikke sakka ari, no dagi ka yeeya, ko ɓuri moƴƴude hara yeeyaali. E misal, jooni laɓi. No dagi yeeyugol laɓi. Ma finkaari, helete. No waañire kulle. Laɓi kin no herƴire basalle, no waɗi, no tufire goɗɗo kadi. Si goɗɗo ari ni jooni, ka, mi e goɗɗo meɗen haɓira. Yiyanki laɓi ɗo mi yaha mi wara mo. O dugul ni e ɓi ni e ni. Har mi yeeyugol ma, laɓi ki. Goɗɗo ari o inni, "Ah, mi ko mi buuseejo, lan jogi, lan soppa, yeeya teewu ɗo, ka teesenkiwal ɗo. Lan fala ɗo kaafa e laɓi ɗuma ko mi gollitira." No dagi ka yeeya. Idan ko ɗum ɗon, si tawi noon a annda jooni wano meselle e gaara e ɗum, an ko a yeeyo ɗum ɗon, goɗɗo ari no soodude. Wona kadi belandama e neesa, hayde kadi no ko honno watta. A mooroya e meesi, a waɗa e ɗum ɗo. Nti yamira kadi ɗaɓɓutugol ɗum ɗon de. Kono si a anndi ka, haade ma ya felliti ɗum ɗo, ya anndi, min saabiki ilmika, haray na yon tigi wallito e hoore ko boni ko. طيب. هذا ما تيسر، جزاكم الله خيرا. Musidɓe julɓe tedduɓe, weltanaama, jarnaama fota haray o yaafoto hannde ka winndoto ɗo woni yiitaaka. Haray ko ɗum haɗi jaabe ɗon ko woni ɗon e winndude goo, ma ɗum weltana ɗon, ma jarna ɗon, haray o yaafoto moƴƴa, inchallah. Haray sa Accu hakke no yontere hannde. Moƴƴintini, inchallah. So tawi ko miija kon Allah waɗi, haray darsa alaa yontere hannde ɗo. Janngo e faɗɗi janngo darsu no woodi. No gasa ɓorde e talaata on wonno haray darsu dartu taw seeɗa. Woodi kala no yaade. Ngeli ke. Yontere hannde ɗo haray darsu alaa ɗo yontere hannde. Janngo noon e faɗɗi janngo. Janngo, Sinthiou ɗo, inchallah, haray no woodi. Faɗɗi janngo, Ba Wazir, e tenen on haray no woodi. Kono no taƴi, ɓurde talaata, haray darsu ɗum dartu taw. Inchallah. Haa tuma humpitira kadi ko honno alhaali ɗum no yaarata. Inchallah. Njaaraama, barka.